neɗɗo so mun fof waɗi 1 euro eɓe keɓa milliard. Afrique centrale Australie on ton million tati neɗɗo so mun fof waɗi temedere eɓe keɓa 3 milliards par lewru. Fof e nder hitande eɗen keɓa 57 milliards par hitande. Ndendinen kaɓene basal. Ɓe mbiyamata Koundoul holno ɗum rendirta, mbiɗa ko Sénégal, mbiɗa Mali, mbiɗa Mauritanie, mbiɗa Guinée. Mbiɓe saabu ñeñagal amen leñol he e yidde mi leñol ngol ƴiƴamam koye leñol he jeeya. Mboɗo waɗa pullo e pullo, fuutanke e fuutanke. Hami hawridina fuutankoɓe mi arta ɗo dokken yimɓe tato, joom haqqillaji en ɓe, joom gandal en ɓe, joom haqqillaji en ɓe ɗowa leñol ngol. Puɗɗorimi wuuro ene wiye Atlanta e nder leydi Amérique, jippimi Amadou Kane jeeya ko Koɓɓillo. Kalanmomi vision o wi min de mboɗo yaadi hen, kono minen ɗo min ndendata ko aljuma. Aljuma ɓe mbaɗi batu koɓe 150 neɗɗo kam fof ɓe jaadi hen. Mbi min noon ko kalanmi ko guittumi koye deftere Israël mi wiyani yo ndendin dokkonmi. Kala wuuro ngo garmi so ndendini ko onon moftanta koye mon. Mbaɗon bureau dokkon kam délégué ji. Ɓennumi wuuro ne wiye Memphis jippimi Ceerno Baba Dem ene jeeya Baroɓe Jakiɗe. On nene kalanmi ɗum wi aljuma 150 neɗɗo ndendi min mbaɗi batu. Kamɓe fof ɓe jaadi hen goto yoɓɓe duuɓi 5 duuɓi 6 mbimi dokke kam délégué ji ɓe dokkimi délégué ji ɗiɗi o ene wiye Lamine Diop ene jeeya Gollere, o ene wiye Mama Sarr ne jeeya Ɓokki. Leydi Amérique ndi fof mi yirlima kono guure tati ɓuurmi weltade, Washington, Detroit e Denver. Holko addinimi weltade Denver nde garmi jippimi ko Bobo Ngendi ene wiye Amadou omo waɗami galle e galle, haw addimi galle pullo goto ne wiye Idrissa Ba kalmi tan pullo wone woyde. Mbimi holko goyata o wi mboɗo woya gueɗe ɗiɗi hen gueɗel Tidiane an arino e aduna haalande fulɓe e fuutankoɓe nani donki famde o maayi en paamani. On ɓenni aladde Yero Doro Diallo haaladen kadi donkuɗen famde o maayi en paamani. On ɓenni aladde Saydou Kane ko historien ko philosophe haaladen kadi donkuɗen famde o maayi en paamani. On ɓenni aladde Murtude Diop kadi donkuɗen famde. Ɓen fof noon doganno ko yo Pulaar jangge, yo Pulaar winde, yo yimɓe jii leñol ngol. Kono wadde galle galle kam ne haala développement ko ɗo ma ɗo fuɗɗi ko wona ɗum ko ñande wiya min mbaɗi kuddata Mauritanie. Ɓe nangaɓe nawa e kaso ɓurɗo bonde e nder Mauritanie wiyete ko walata woni ko dow kaaƴe. Eɗen jogui gendiyanke men goto ne wiye Jiggo Tafsiru jooɗi haronki fofde. Ɓe ñaagui fulɓe ɓe yo yaltu boowal beela mo jaɓa hendu nde o yalti nde ko 16 mo jiime makko. 12 ɓe jiiya ko halayɓe, 9 ɓe jiiya ko guidi makko. Holko sakkiri huno wakko fulɓe ndende, fulɓe kawre mballodire jurmodire. Ma fulɓe ndendu kono dendino o fulɓe o woto ƴeewe hinde nde o woni nde ƴeewe ko jofoto ko. Nde mbiɗa ka mabo tan miijimi Jiggo Tafsiru. Hol wuuro wongo ngo ko Washington jippimi ko debbo ko haddoro nano wiyete ko Ramata Mbodj jeeya ko Jomandu walla mbiya Jammal. Taw momo soodi galle 1 milliard. Telfi mom mbimi Ramata Mbodj komi garowo Washington o holno garta mbimi aljuma. O sa ɗaccina ha dimanche mi arante. Nde garmi nde wiyamata Koundoul min beltima emin tijjinoma arɗo. Minen noon komin rewɓe janggo ma yi rewɓe ɓe. Janggo ɓe mbaɗi batu ɓe ndendini million ngaji 700 ujunere o wayi ɗum ɗo mbimi ayi o wi lewru fof ni min mbaɗata holko min mbaɗata ɗum. Emin kaɓe yo rewɓe fulɓe certe basal, emin kaɓe yo rewɓe fulɓe certe miskinagal, emin kaɓe yo rewɓe fulɓe mbawa wallude worɓe mum e hirande e bottade e jangguinde sukaɓe. Sa yeehi to Fouta to a tawi rewɓe ene ndendi ene kawri ene mbaɗi fedde ene jogui kayitaji kono ɓe jogui projet ɓe ganden adduɓe ɗo. Hol wuuro wongo ngo Detroit jippimi ko Samba Yoɓi Siré ene jeeya Jowguele Balaji. Kala momi vision o yamata Koundoul min ardi min ɗo ko debbo wiyete ko Amnata Dione jeeya ko wuuro men ene wiye Dimat. Noddu moom o yamata Koundoul min tijjinama ɗo bisimilla ma min ne ardi min ko gorko ene wiye Moustapha Gaye ene jeeya Cubalel Law. Min kawri galle Moustapha Gaye puɗɗimi haala tan cukalel gotel darino wiyamata Koundoul mboɗo joguema namdal. O wi ala ɗo namdal ala ɗo woni ɗo tan ko min jaaɓi mbiɗa ko mun fof yo waɗe en dollar mi yoɓini wuuro ngo hitande an doganowo leñol o mokkima 50 ujunere mbal torɗa gandumi Amérique jaaɓi gartumi New York mbanmi convoqué bateau général mbimi waynima on mami ya Sénégal mami ya Mauritanie mami ya Mali mami ya Guinée Afrique centrale et australe ɓe mbiya Amadou Koundoul ɗum heewi daro min ndendina kaalise min dokkuma mbalitorɗa mbimi yaafi moon sinno ko onon jiituno feere mbiɗon nelami ene wawi wonde ɓaari ko min yiiti feere ƴetti volontaire ɗalde kam en min komi ñeeño kala wuuro ngo garmi mami taw ɗon jontaɗo bawɗo 12 mi yaltinen wuuro ngo nami wuuro wongo
nde ngarmi leydi Sénégal puɗɗorimi ko radio ji. Boubacar Ba nangi junngam nayimi radio Dakar 10 heures à minuit. Yer Oumar Diallo nangi junngam nayimi radio Dakar 10 heures à minuit. Abou Diop nayimi radio Teccan mi haali hen laabi 6. Jaami 2 TV mi haali hen laabi 2. Mbimi yoɓe guddi téléphone ngaji ɗi ɓiɓɓe fulɓe ɓe nodda hen mi ɓerta haqqillaji mabɓe hoɗoɓe tolni ko gaddumi ko tawmi kam fof ɓe jaadi hen. Jaami Hunare ɗo jibinami jeeyami ɗo mbaɗmi convoqué kala ɗo ñeeño woni e Fouta yo ar Hunare. Temedere guure nogas ngari ɗon mbimi ko min noddi on kono ñeeñɓe komi ñeeño kono ñeeño ene jogui gueɗal gaare jokken en ɗam leñol. Almameɓe Fouta ɓe ko capantaro e tarto adi wonde almami ko almami Abdoul Qadir Kane. Almami Abdoul jibina ko nokku wiyete ko Pafawari Nem hakkude Daga Sekko e Kirma Jabil arrondissement de Paoskoto département de Nioro. ɗo no jibina omo janggi ɗon pittay ko mo jooɗi appe nde yonti filede almami oyo filtaki almami ɓe jaa seeno paali ceerno Abdoul Karim Diawanɗo oyo funti on ko yilte ko fof makko woni o ñawda o liɓa waɗa almami nde woni almami nde noon yeeyi ko Hunare wadde moodi mbayi ko maabo en yetti Koundul joganimo konngol Fouta ngare jokken en ɗam leñol ko ñeeñago addira e aduna ko ene jogui temedere dimo mo anda ɗum kono ene jogui temedere ñeeño mo anda ɗum ñeeñago addira e aduna ko ha yimɓe jonnoro kadi ñeeño foti tawrede gueɗe ñeeñoje ñeeño holɗen waɗa galle waɗa hirande waɗa hen hunde tawi hunde nden heeɓo koron kana fof so tiiɗi ñeeño nodde ñeeño ɗum ha feewa fonnoɓe fellodirde kawre galle ñeeño o wala masdude ha goto fof jarno ɓittude boɗum debbo rokko goɗɗon ñeeñago ɗiɓe nandude koye kanŋe woni koye nder leydi kono so yalti boor kala ko jilla hen boni ñeeño duwa ko wadde politique ñeeño duwa ko badde nde wonno sa waɗi politique a feccoto e ɓerɗe rimɓeɓe pecco e ɓerde nafigui ngare jokken en ɗam leñol ɓe nani ɓe paami kono ɓerde wujje e ɓerde mabɓe ñoore wonko ɓe miiji ko Fouta no teddi oppude golle mum oppa haaju mum oppa hammu mum oppa hirande mum wiyano darno leñol anda leñol ngol sene jaɗa weeɓani pellinmi yaade Dakar gandumi ɓe jiiɗi wallodiriyam kono ɓe manque moyen ɓe Allah rokki gueɗal ɓe puɗɗorimi ko salsalɓe eɓe jogui gueɗal nde Koli Tengel naati Fouta 1512 ƴiƴam mabɓe windirama leñol nde tubakoɓe mbiya natta Fouta 1889 kadi ƴiƴam mabɓe windirama leñol on woni maître Malick Sall deuxiéme avocat e Sénégal mbi won Malick emin cohli ballal Yamar Koundoul mi soodi oto o nena gallam coonmomi ko 18 millions mboɗo jogui miñam nene Matam wiyete ko Eladji Baydi Sall radio Matam ɗo jiɗɗa fof jaado min jaadi guure 100 paame kan hanɓe gardima Fouta laabi 6 Ama Samba Kane directeur de l'ONAS maire Hamadou Hunare mbi o min gari kan hanɓe ene jogui gueɗal garmi ko ya waɗa hen junggo ma o waɗa hen junggo makko paame seere ɓe jabanaɓe duwawɓe ceerno Yaya Ba ceerno Aliou Thiam ha ceerno Samassa ceerno Samassa ha ceerno Amadou Tidiane ha ceerno Madane ha ceerno Amadou Hadi kala mo garmi mi ñaago ɗum gueɗe tati duwaw feere ballal cakkirima koɗe ceerno Aliou Thiam ɗo on woni cewguel joom dalilu laaɓa bakaji laaɓa reedu laaɓa ɓernde laaɓa yeeso moƴƴa katumeje moƴƴa duwaw kalanmomi o wi iskey Allah mi anda to guittira nde ɗo feere kono koɗe moƴƴere min de mboɗo yaadi hen kala baɗoɗam kadi ne foti yaade mboɗo halfinma hen noon gueɗe 4 woto force hay goto woto heñoto hay goto woto heppu woto haab fuɗɗoɗo Silla Jongto ɗon puɗɗorimi o wi kala wuuro ngo garɗa nodɗa wuuro ngo fof jooɗi kalanɗaɓe ko jahata ko soɓe jaaɓi kam fof ɓe jarama kam fof soɓe mbiɓe ala hen woto mettin ya haajuma gonɗa koye gonga fulɓe fof garat hayso goto suuri jungo mum e wuuro tan wi mboɗo hen winde inde makko jaaha Allah waɗi sutura nde nanmi Silla Jongto cikkannomi kon gonti ceerno ɓe jaɓɓorimi ko pucci ɓe mbi no mbiruɗa fof ko noon min jaaɓi mbimi hol dalil mboɗoya Silla Jongto oy ko ɗon ceerno Souleymani Baal fuɗɗori deuxiéme almami reedi Fouta wiyete ko almami Moukhtar Kudeje Talla jeeya ko Sinthi Bambe yummum jeeya ko Silla ɗo no ubba ɗo yeeso juma ɗo salndu wotiri nene banggue nano sa jooɗima ɓaggima salnde huccire yanande ko ñaguiɗa Allah fof ne jaabe Allah waɗi sutura jaami ɗon duwimi noddumi fulɓe foof yo Allah wallu en ko jaami koɓe paama ɗum puɗɗorima nder leydi Mauritanie ko nokku no wiye ñaabina Allah waɗi sutura batu o mawni mi waɗi 95 e nder leydi Mauritanie jiimi Fuutankoɓe jiiɗi ko yiide yo wor ko fuɗɗa duttimi caggal garmi Sénégal mbanmi annoncé e radio ji he kala ɗo ɓiɗɗo pullo mboɗo sokli wallidimi nogas e jeegomo neɗɗo tawimi Hunare ɓe mbiyama Koundoul e wat tampin hoorema fulɓe no mbay tiide rendinde ni noon kadi ɓe tiidiri gardotoɓe
kala gardiɗo so kalis o rendi heewi ko ñamde kalis o mbimon gandi waɗata noon mbimon kewani ardinde koolaɗo gaddinto ngomo jiɗɗon on kewani ardinde bawɗo ardade gaddiɗon komo beloɗon so neɗɗo ardima wawa bonnat nde wonno neɗɗo so ardima yimɓe ɓuuri moƴƴude ko saafo jeccirɗa ƴeewa yimɓe se ndema so yimɓe sa yeccitaki so yimɓe dartima tan ardaka e goto kamɓene ɓe gardaka kala keɗa waɗa yo wat ñalawma tawi guiteɗe jiiya sa ardinimo wawa ɓen goni aroɓe batu gadda carnet ene wonde big binda inde mon mbiye gadde piye mon ɓe ndendine piye so lewru mayi ko rendinano koɓe gaddata ɓe gadat tan kadi koɓe gaddi carnet so ɓooyi cikkirɗon ɓe pol mbiyoɗon pollaɓe warilaɓe makko ɓe gimmo daro ɓen kala ko rendinte ko kala jiɗɗo ñamlade ñamlo tawi anniyaki yobde ɓen mbiya onon on koolaka e goto on ñama kalis mum tawi ko ñamɗo haalaɓe enen mo gardinteno gueɗe jeeɗa e jettotoma garduɗa ko ardi fof kam a waɗat pullo walla gona fuuranke a timmat timmude won jogade haqqille jogoɗa jamaɗagal alama kulɗa haalande gonga jogoɗa nunɗal ko reninte ko haaji mala hen jogoɗa muñal kala jikku neɗɗo jogui aɗa wawi fandinde jikku o cuusa gonga caloɗa fenade gona moƴƴo kaara sire mbasa wonde nofam nofal mbasa wonde ɗaminiɗo mbasa wonde neɗɗo heedam heedijo tawi feccere wuuro on kaldata jogoɗa gandal jogoɗa ngali mi ɗum heɓata ko mbimin heeɓo min gardini Ali Warɗo Sadio min gardini Mamadou Basirou Sall min gardini Kaladio min gardini Sayboto Aw min gardini Ablaye Madina Gounas min gardini Harou Moussa Dia min gardini Mammo Sall min gardini Baba Hamme Niang min gardini Saydou Kane min gardini Moulay Haydara min gardini Bari Ñangadou min gardini Moussa Babel Mbaye min gardini Bari Moukhtar min gardini Habibou Silla mo Gurel Abdoul Kawel ɓe mbiyama Koundoula an cuɓiɗa ko joom jawɗele en ɓe mbimi ala joguiɗen ko 160 milliardaire hannde e nder 160 milliardaire ɓe ko 13 wonɓe fulɓe jarani hunde ɓe fuutankoɓe jarani hunde ɓe mbi holko Ali Warɗo Sadio waɗi sakane ardo mbi mboɗandi kay mbimi Ali Warɗo Sadio yiiɗa fenade kala juma mo jiiɗa ne weele ene yooɗi e fuuti jungo makko ne hen omo jogui façon no waɗata askal enen fof sen mbaɗi noon ngalɗen so askal mabɓe yonti kalis mo moƴƴani gasketeɗo ko 1 milliard holno ɓe mbaɗata ɓe gaara e wuuro ɓe jiiye joom wuuro ɓe jiiye éliman o ɓe namno hol galleji sappo ɓuuri ɗo wonde miskineɓe kolle galle fof ɓe dokka ɗum 50 million ɓe mbiya ko askal tinne beela galle on wonta galle enen askal men ko sabras doka oɗa 100 doka oga 400 doka oga 600 oɗo ɓaaƴa ɗum mbiya muñinam guiƴam hikka heeƴani ha hitande wonde a jeeya hitande wonde anda saɗa hoɗen gona kongo walla gona gabo waɗa aska nelda bamma walla nelda kawma yo askane on sen askata miskineɓe askata banden to gonɗa to tawi wonde cukalon keccon ne gonti yummumen ene goppi bamumen te gollani ɓen askal ne yanew men sa wi a noddi hen tato a wi askal mi ko 50 million goto fof yonda million a sappo